weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique tako sana yoni to gojiyel fulɓe to numel to sinthiouji sinthiou bocar sada kon wattu yoni ha toon to gumbayel to bantanani ɓuurel mayo kon wattu yoni ha toon to aynama di bundu janke makam kono noon ko ɗin wattuji yoni ha toon to kundel kabaruji men coftal ɓalli taw ko demgal pulare kikitande futorɗen ko toon to leydi angleterre haalen kay ko fati uddugol ñalngu capantati goɓi toon to premier league mbo leydi angleterre ɗen ɗon potide koye kikide cankinɗe yuɓɓina toon to série a mbo leydi tan ñalngu capantati wiijo ɗen ɗon potide kay ɗe timmi yuɓɓinede ma en heeɗo toon to dawlaji europe haalen kay ko fati e quart de final toon to ligue des champion européenne ɗen ɗon potide koye kikiɗankin yoga e moƴƴe yuɓɓina kikiɗande ma kay ɗe jokku yuɓɓinede toon to dawlaji europe toon to la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu capantati wi ɗen ɗon potidne kay ɗe timmi yuɓɓinede yiyaten hen ko amadou badi hodere pulara toon to dawlaji europe quart de final toon to europa league koye kikiɗe janggo ɗen ɗon potidne kay ɗe yuɓɓinte toon to dawlaji europe artantene majje ko amadou badi hodere pular so watti hokkima ya toon to bundesliga mbo leydi allemand haalen kay ko fati e uddugol ñalngu nogas e jeetaɓijo musidɓe teddugote goɗɗe joni jañnoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko jeslare sappo e nayyi lewru setto hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men coftal ɓallita ko demgal pular ene mbiyɗa ene gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to premier league mbo leydi angleterre haalen kay ko fati e uddugol ñalngu capantati e goɓijo ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe cankin caggal nde wes bourum albion jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Southampton ngal ɗon pottal noon ko wes bourum albion kañum tigui fawi e dow Southampton baluji tati wondude ndiga kikiɗe cankin noon toon to leydi angleterre kikiɗe cankin ngal ɗon pottal uddugal kay ñalngu capantati e goɓijo ha laaɓi kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyete Brighton kañum tigui jaɓɓino Everton ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga ɗum tigui woni kongal gayniri toon to premier league mbo leydi angleterre to den caggal kay nde ñalngu capantati e goɓi timmi yuɓɓinede hande kay jokki arata ko Manchester City jogui kay ko toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e nayyi rewi hen ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Manchester United jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e tati so tawi noon ko tataɓo ko Leicester City ne jogui toɓɓe capanɗe joyyi e jeegom ɓen ɗon wiyeteɓe West Ham United tawe kay e place nayyi jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e joyyi Chelsea ne tawe place jeegoɓi jogui kay ko toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi so tawi ko Rebel Poul mbo Sadio Mané en tawe kay place jeegoɓijo jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e ɗiɗi toon to premier league mbo leydi angleterre toon to leydi angleterre noon hedoɗen to banggue loggito hande kay jokki arata kay ko on ɗon wiyeteɗo Harry Kane toon to Tottenham jogui ko loggi sappo e jeenayyi rewi hen ko Mohamed Salah toon to Rebel Poul loggi sappo e jeenayyi Bruno Fernandes ko international portugais fetto kay toon to Manchester United kañum tigui woni kay to tataɓiɗo jogui ko loggi sappo e jeegom onon kay wiyeteɗo Erikson fetto kay toon to Tottenham taw noon ko international fine walla kay wiyen international japonais fetto kay toon to Tottenham jogui ko loggi sappo e nayyo sen immima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne mbirene gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to série a mbo leydi Italie haalen kay ko fati e uddugol ñalngu capantati ɓi ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe canking hakkude kay ɓen ɗo wiyete Benevento kañum tigui jaɓino Sassuolo ngal ɗon pottal ne kay ko Sassuolo kañum tigui fooli Benevento baliyel gotel wondude ndiga caggal kay nde ñalngu capantati ɓijo timmi kay yuɓɓine toon to série a mbo leydi Italie hande kay jokki arata ko équipe aji ɗi Lombardia ɓen ɗon wiyeteɓe Inter Milan kañum tigui woni kay to gardigu to jogui ko toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e nayyi rewi hen ko AC Milan jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e toon to leydi Italie ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan kañum tigui rewi hen jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e tati ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mo Cristiano Ronaldo tawe kay e place tataɓi jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e ɗiɗi ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta mbo Bergamo tawe place nayyiɓijo jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e goho kono noon kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly ne tawe kay e place joɓi jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e jeenayyi toon to série a mbo leydi Italie no hedoɗen to banggue loggito hande kay jokki arata kay ko ɓiɗɗo Portugal najo wadde kay on faami ko on ɗon wiyetede Cristiano Ronaldo kañum tigui jogui loggi nogas e joyyi rewi hen ko on ɗon wiyete Romelu Lukaku toon to Inter mo Milan jogui ko loggi nogas e goho kono noon kay Murel walla kay wiyen Luis Murel toon to Atalanta Bergamo taw noon ko international colombien jogui ko loggi sappo e jeetati toon to série a mbo leydi Italie toon to série a mbo leydi Italie so tawi noon ko nayoɓo ko on ɗon kay ɓiɗɗo Nigéria najo wiyetede kay Simi kono kañum tigui woni kay to nayoɓo ɗo jogui ko loggi sappo e jeegom toon to série a mbo leydi Italie sen immima toon to série a mbo leydi Italie ene mbirɗo ene gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular heɗoɗen ko toon to dawlaji Europe toon to dawlaji Europe no heɗoɗen halten kay koko fati e toon to Europa League walla kay wiyen toon to Ligue des champions européen caggal kay nde pottite quart de final jokki e kikiɗe hankin toon to dawlaji Europe
tonto dowlaji europe ene mbirɗen gardidi kabruji men coftal bali taw ko ɗemgal pular halten koko fati e quart de final ligue des champions européen taw ko saison hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gaso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kikiɗankinɗe ɗon potite quart de final ɗe jokkino kay yuɓine tonto dowlaji europe caggal kay tonto leydi angleterre ko ɓen ɗon kay witteɓe chelsea kañum tigui jaɓino kay fc porto mbo moussa marega ngal ɗon potal noon ko fc porto mbo moussa marega kañum tigui foli kay chelsea baliyel gotel wondude ndiga guel ɗon baliyel gotel noon saabaga kay ha fc porto mbo moussa marega wawa kay hebde passe mum fade kay tonto demi final ligue des champions européen caggal kay jahangal wonno kay ko tonto leydi portugal ko noon ko chelsea kañum tigui folnoɓe kay loggi ɗiɗi wondude e ndiga tonto dowlaji europe noon e kikiɗankin no jeeyno kay puttal ɓurnagal fadede tonto parco du principe on faami kay ko paris saint germain mo Kylian Mbappé kañum tigui jaɓino kay Bayern Dominique ko noon ngal ɗon puttal e kikiɗankin tonto parco du principe ko ɓen ɗon witeɓe Bayern kañum tigui fawi kay e dow paris baliyel gotel wondude ndiga guel ɗon baliyel noon o kan kay ɓen ɗon witeɓe Bayern wawde hebde kay fartange yaade tonto demi final ligue des champions européen taw ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gaso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho caggal kay jahangal wonno kay ko tonto alliance arena kono noon ko ɓen ɗon witeɓe paris kañum tigui folno Bayern baluji tati wondude e baluji ɗiɗi tonto dowlaji europe noon heddoɗen potite quart de final ligue des champions européen ma jokku kay e kikiɗe hannde sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom hakkude Borussia mo Dortmund kañum tigui jaɓuɗo kay chelsea on ɗon wattu so yoni tonto leydi angleterre maɗen ɗon potiti noon jokku tonto Anfield hakkude kay ɓen ɗon witeɓe Liverpool mbo Sadio Mané kañum tigui jaɓuto kay ɓen ɗon witeɓe Real Madrid ngal ɗon potano kay ngal jeeya kay potital ɓurgal fadede kikiɗande tonto dowlaji europe sen imima noon ko fati ligue des champions européen en mbirɗen gardini kabaruji men coftal bali taw koye ɗemgal pular faden ko tonto leydi Espagne haalen kay ko fati ala ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay nde ñalngu capan tati ɓiijo timmi yuɓinede yatten hen ko Amadou Badi hodere pular gorko mo Siraman Diala Ɓoy jaam ñallema yawur Seydi Diallo giɗo Pular jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji coftal balle ɗemgal Pular toon to leydi Espagne ceerno Oumar Diallo to balayiɗo uddino ñalngu capantataɓijo ñande amde ta ko 12 lewru gonɗen ndu hakkude Celta de Vigo kam tigui jaɓɓino Sevilla ta ko dento dingiral ngala Celta ngal ɗon potital noon ko Celta fola to galle mum ta ko baluji nayyi wondude e baluji tati loggi tati ɗi Celta ɗi noon hen ɗiɗi ko Diago Aspar heeɓi ɓilde ɗi hen gotol noon ko Bras Mendes si tawi noon koto banggue Sevilla gotol ko Koundé gotol ko Fernando gotol ko Ivan Rakitic keddigol ngol ko Papu Gomes ha joni noon ceerno Oumar Diallo jokki ardade toon to La Liga mo leydi Espagne ko Atlético de Madrid jogui ko toɓɓe 6 Real Madrid woni ɗimmo jogui toɓɓe 6 Barcelona jogui ko 6 Sevilla 6 Real Sociedad 4 tawi ko Real Betis to jeegaɓo jogui ko 4 Villarreal woni to jeeɗiɓo ɗo jogui ko 4 si tawi noon koto place Oumar Dembel Diallo en to woni less ha joni ko Eibar jogade toɓɓe 23 Deportivo Alaves jogui ko toɓɓe 24 wadde kam mbiyen équipe aji ɗi basko ɗiɗi kam ɗi goni koto ɓuuri lesɗude to Elche ko toɓɓe 26 si tawi noon koto gardingu loggi ha joni toon to La Liga mo leydi Espagne woni yeeso ko Lionel André Messi ta ko pettiyanke football club Barcelona jogui ko baluji 23 tawi ko Gérard Moreno mo international Espagne petto toon to Villarreal jogui ko loggi 19 Luis Alberto Suarez mo Atlético de Madrid jogui ko loggi 19 Karim Benzema jogui ko 19 wadde kam kamen tato foof ko 19 si tawi ko Youssouf Esneri petto toon to Sevilla ta ko Marocain jogui ko loggi 15 toon to leydi Espagne. Amadou Badi hodere pular ɓayri an kam ala hay loggol faden ko toon to Europa League haalen kay ko fati e quart de final ɗen ɗon potide koye kikiɗe janggude fada toon to dowlaji Europe ko noon tigui Seydi Diallo guiɗo Pular ha joni keddotoɗen ko toon to dunde Europe kalen tigui e potite quart de final Europa League ma jokku kikiɗe janggo sanga waktuji 9 toon to Old Trafford ko Manchester United jaɓɓoto Granada mo leydi Espagne ceerno Oumar Diallo ngal ɗon potital noon ko sanga waktuji 9 watta ɗum noon hawra tan ñawle mbaygunaɓe i ɓattini kafe caggal kam eɗen gandita lewru korka ndu ɓe keppani kafeji mumen toon to ñawle mbaygu on waktu noon Slavia de Praha Étoile Rouge kam tigui jaɓɓoto Arsenal mo leydi Angleterre AC Rome on to Olympique de Rome ko AC Rome jaɓɓoto Ajax mo Amsterdam
ha joni noon toon to leydi Espagne ko on waktu tan Villarreal jaɓɓoto kippumo Dinamo Zagreb toon to dingiral ngal madrigal wonɓe leydi Espagne noon si jiiɗi darde ngal potidal yon dogan toon to gol télévision mo leydi Espagne guiɗo pular ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal pular ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hodere pular ngam Weltare TV faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemand haalen kay ko fati uddugol ñalngu nogas e jeetaɓi ɗen ɗon potiti koye kikiɗe canki hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Hoffenheim kañum tigui jaɓino Bayer Leverkusen ngal ɗon potal noon kon ndiga e ndiga ɗum tigui woni ko ngal gayniri ngal ɗo noon kangal tigui uddi ñalngu nogas e jeetaɓijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemand toon to Bundesliga mbo leydi Allemand hedoden caggal kayde ñalngu nogas e jeetaɓi timmi yuɓinede jokki kay ardade ko Bayer Dominique jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e joyyi rewen ko RB Leipzig toɓɓe capanɗe jeegom ɓole Wolfsburg no tawe place tataɓi jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi ko noon kay Inter mbo Francfort no tawe kay e place nayyi jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e tati so tawi ko Borussia Dortmund no tawe kay e place joyyi jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom ko noon kay Bayer Leverkusen kañum tigui woni kay to place jeegoɓi jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e nayyi ɗon wiyeteme noon Union Berlin no tawe kay e place jeeɗiɓi jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi ɓole toon to Bundesliga mbo leydi Allemand toon to leydi Allemand noon to banggue loggita hande kay jokki arata ko ɓiɗɗo Pologne najo on faami kay ko Roberto Lewandowski fetto kay toon to Bayer Dominique jogui ko loggi capantati joyyi rewi hen ko André Silva international portugais fetto kay toon to Inter mbo Francfort jogui ko loggi nogas e tati so tawi noon ko tataɓo kay kon ɗon wiyetede Eric Haaland fetto kay toon to Borussia Dortmund kañum tigui jogui loggi nogas e goho toon to Bundesliga mbo leydi Allemand. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni kabaruji meɗen coftal ballitaw ko ɗemgal pularde men renna noon toon to leydi Espagne ko fate udugol ñalngu capantatoɓijo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne en hettike Amadou Ba hodere pular fottite quart de finale toon to Europa League fadade kikit janggo toon to dowlaji Europe en hettike Amadou Ba hodere pular to yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Ba gorko mbo Bourel Ndiaye to Weltare TV ko Saydou Abouba kettukima lati jaam e jaam gueno hirane.